Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh. En puɗɗoriima innde Geno, jurumdeeɗo, jurmotooɗo, jaafotooɗo, waɗa wona golle jaɓe. Laamɗo laamɓe laamaaɓe, en njuuli e Nelaaɗo makko Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ene keɗo wiɗi en yitti sababuuji ɗi kala. Sababu woodeede en ɗo ko jiknaaɓe, en ñaagiima Allah, yo Allah waɗ foftorde maɓɓe to ɓe ngoni to. Heddiiɓe kadi yo duuso ɓooy. Sababu goɗɗo ko arde humnodaade hakkunde men e yeewiyankooɓe meɗen e winndannde men Njanngen Pulaar. E won toon Abou Samba Diop e galleeji makko, ɓe calminaama, ɓe njuuraama. En calminii joom galle o, miñi kadi mawni ko debbo e gorko, suka e mawɗo. Denndaangal yeeɓooɓe en ɗo mbaawi wonde kala, ɗum mbaawi wonde, calminaama, njuuraama. Kono en njetti haralleeɓe ɓe e musidɗo men walla ɓinngel men Jobbo Sow. Hannde ko kam heedi e kaɓirɗe. Kala ko yooɗi heen walla ko nanni heen, ko kanko rewda ɗoon. E mawɗo o, hono Aali Fall, kamɓe fof ɓe ɓenni caggal kameraaji ɗi, eɓe filma ɗum, ɓe mbaɗa ɗum no haanirta ni. No ngoowɗen waɗde ni, e kala sahaa, arde humnude aadi hakkunde men e yeeɓiyankooɓe meɗen e yewte e winndannde men Njanngen Pulaar. Eɗen ngarda e ɓinngel men, musidɗo men, nde wonno ɓinngel ma taw ko musidɗo ma, hono Elimane Ngaydo. On kadi ina tawtora golle ɗe, nde wonno so tawii ko gooto waawi fof, ɗiɗo ɓuri. Ɗum noon, Elimane Ngaydo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum salam wa rahmatullah, Baba Hammat. A salminaama, a juuraama, e kadi a yettaama. En calminii banndiraaɓe yeeɓo men ɗo e nder leydi haa e caggal leydi, kamɓe kala, en mbiya moƴƴalla kisal wone maɓɓe. Mbiɗa ni en njetti kadi nanngooɓe kaɓirɗe ɓe, e kamɓe ne ɓe njaaraama. En njetti kadi banndiraaɓe yeeɓooɓe e jeewte men, sabu ngannduɗaa ma kala yeewtere nde ɓenni, ma ɓe ngar ɓe mbaɗa heen, ngannduɗaa hoore ma, commentaire uji maɓɓe, machallah, ko baɗɗi faayiida. Kala no keewɗen wiide tan, banndum kaalo ko keɗotooɗo. Kadi eɗen nganndi, so a haali, a dañii kadi ɓuccoowo ma, ene wii ma kadi ene hetti ma. Ɗum ne kadi ko weltaare no feewi. Ɗum ne kadi ko mbiyata ko cakkude ñiklare defoowo. En njetti ɓe no feewi. Hannde kadi a yettaama, no mbiɗa ni, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Enen en pirtaani aadi, kamɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV ɓe pirtaani aadi. En ngarti e yeewtere men woni Njanngen Pulaar. Yeewtere men nde ɗo yawtunde ko hiiso wonno. Hannde noon mbiɗen kadi, ngannduɗaa hoore ma, alay sago njuurnitoɗen kadi, en ngariino heen, jojo fof en nduttoto e defte. Hannde kadi eɗen ngarta e deftere Yero Dooro Jallo nde o winndi, wiyeteende Ndikkiiɗo Joom Moolo, walla mbiyen kadi, mbiya kadi Hammadi. Ɗum noon, hannde naataten koye damal cappaali Hammadi en e tokoraaɓe. Cappaali Hammadi en tokoraaɓe ko ɗoon, ɗum noon waɗde ma taran en haa woɗɗoy seeɗa. So en ngarii, so parii, min ngaran e naamne. So Allah jaɓi, inchallah. Konngol yeeso ma. Elimane, a jaaraama. No mbiɗa ni, en nduwaniima mawɗo men, ceerno men, kono Yero Dooro Jallo. Yo Allah yurmo, yaafoo mo, yo Allah haarnu mo aljanna. Amiin, amiin. Yo barke makko heddo ko ɗacci, ɓooyen sakkana, wonande ɓooya caggal makko juuti. Amiin, amiin. E deftere makko, Ndikkiiɗo Joom Moolo, winndannde cappaali Hammadi en tokoraaɓe. Ɗum tan ina foti fammineede ɗoon. Cappaali Hammadi en tokoraaɓe, ko Hammadiiji ɗiɗi ngoni ɗoon. Hammadi Garba e Ndikkiiɗo Joom Moolo woni Hammadi o. Mo ndewa e kala ina sapporo bannge mum. Ma en ngaroy heen, so Allah jaɓi. Ndeen jennol ngol yottiima e noppi esiraaɓe ɓe, ɓe ngoyi. Diwo o ina wondi e mawniraaɗo gorko, ina wiyee Hammadi Garba, ɓuri leydi ndi fof suusde e heewde semmbe, e timmude, e tiiɗde, e ñawndaade, e yiɗde kadi bone. Hammadi Garba ko neɗɗal manngal, joom becce jaajɗe, koyel pamarel, ngiton cewkon mboɗewon coy no yoolorde naange. Leydi ndi fof ina huli mo. Konngol makko e ƴamoowo tan ko wiyde ɗum, mbiɗo reentin ma gila jooni. Sa hokkaama Kummba miñam, mbaasaa fiyde mo, mbaasaa yennude mo. So waɗii ko boni, yaɓɓu koyɗe ma, ngaraa kaalanaa mi, njiyaa no mbaɗatmoomi. Ndeen Hammadi Garba nanii jennol ngol Hammadi Kummba yenni galle maɓɓe ngol. Ɗoon tan o loowi fetel makko, o daɗi kaɓorɗe makko, o tami gaawal emo yiiloo Hammadi Kummba. O darii e hakkunde yimɓe fof, O wondi kala ɗo yii Hammadi Kumba, yo taw ina wondi e kasanka mum, sabu ko ɗoon o warata ɗum bargol bongol tawa alaa kaɗoowo. Eliman, makko ngol, ngarta e namde ma, e winndande men cappaali Hammadi en tokaraaɓe. Eyi, ko noon ko adii ko fof, no mbiɗa ni, tiitoonde nde tan, ɗoon tan ngannduɗaa hoore ma ko haala tan, aɗa foti faamde. So a ƴeewtindima en ngarino e hiirde Hammadi, cirde nde Hammadi wanno, ko ndeen noon wadde ngannduɗaa hoore ma kayre, kayre jibini hakkunde makko e tokor makko. Holko noon hakkunde makko e tokor makko, holko ɓe kaaldata? So en ngari e namdal men gadanal, holko tagi ndikkiri ine welti? Eyi, jaabol ngal ɗon namdal, tagi ndikkiri weltaade ko lombaade mo e nder yimɓe ina wasoo wonde woyni e sumen e nder hiirde nde o wanno tawi heewɓe ina tawtora. O wii kanko ndikkiri, o anndini esiiko en, ko kanko woni ndikkiri joom moolo, mo ñiiƴe dorƴaaɗe, kala mo ŋati maayat, kala mo huɗi waasat. Ɗum ɗo woni, so min taamni ko ɗum ɗo woni jaabawol namdal maggal. Wadde ndikkiri woni koye sifaade hoore mum. Eyi, kadi on waso. On waso. Eyi. O wii o yenni ko esiiko en. Eyi. Ma o handi esiiko, o anndini esiiko en, kanko ko ndikkiri joom moolo, joom ñiiƴe dorƴaaɗe, kala mo, no. An Hammadi yo jogo esiraaɓe rokkaaka. Eyi, ko esiraaɓe makko, an kadi ko esiraaɓe makko tan wiyete. Eyi. Holko Demba ari haalande ndikkiri? Eyi, Demba ko musidɗo Hammadi. Demba ari wiide ndikkiri ko yo waɗ feere no dandiri fittaandu mum e bone Hammadi Garba. O wi ndikkiri o bone kam, kala heen ko coñɗa, ko ɗemngal ma ndemirɗuɗa ɗum. Wadde neɗɗo kala ko soñi, kala ko remi. Musiba mo ɗemngal makko, kala ko soñi ko, ko ɗemngal makko remiri ɗum. Ɗemngal makko remi. Aɗa anndi neɗɗo, ɓe mbi ɗemngal ñallata koye ɓuuɓri, waalata koye ɓuuɓri, koko wela haalata. Jooni noon ndikkiri haali ko ngannduɗaa ina lorla ɗum. Wadde Demba wi mo kala ko dañƴa e ɗum ɗo, ko an waɗani ɗum hoore ma, hay goto waɗanani ɗum, an waɗani hoore, par ce que an haali yimɓe nani. Sabu o haɗanoma wadde hiirde nde. Eyi. Walla hay so waɗi hiirde, o wasa yennude o wasa yennude, o wasa yennude ɓawo ñaagorno debbo. Eyi, ko ɗum tagi aɗa anndi, Hammadi tan woni ndikkiri, ndikkiri woni Hammadi. Ɗum tagi heen sahaaji eɗen mbiya Hammadi. Eyi. Namdal men tati, hol biiɗo so nanngi Hammadi, koko warata ɗum? Eyi, ko Hammadi Garba, mawnum Kumba, mo ndikkiri ƴamanno o. Caggal nde o nani jennol ngol ndikkiri yenni galle maɓɓe, o felliti ɗaɓɓitoyde ndikkiri ngam warde ɗum. Teskaama noon Hammadi Garba wonde mo ko kanko ɓuri leydi ndi fof jogaade cuusal, heewde semmbe, e timmuɗo, tiiɗɗo, ñawndaade e yiɗde bone. Yimɓe fof teski ɗum. Ko oɗo woni ɗaɓɓitowo Hammadi o. Ko o loowi fetel ɗoon, o loowi fetel makko, o dadi kaɓorɗe makko, o tami gaawal, o ɗaɓɓitoyi ndikkiri joom moolo. Wadde ɗo, so a faami ɗo ko waaji o wiino ko tan, kala ko Hammadi kala ko Hammadi soñi. Soñi. Remri ko ɗemngal mum. Remri ɗemngal mum. Wadde Hammadi waɗani aduna Hammadi Garba ko ni wayi. Wadde noon, ko mbiyata ko o yennataano ɓe. So ɗemngal ñallinaani, wallinaani. Nawata joomum ko ɗo feewaani. Eyi, wadde ko noon. So en ngarii e namdal men nayi, hol peeje ɗe Demba fewjanta ndikkiri? Eyi, ina jeyaa e peeje ɗe Demba fewjani ndikkiri, e nde o yiyata tokara makko Hammadi Garba, o yaafunoo ɗum. Demba wii mo yaltude leydi, tawi kanko ndikkiri o wii ko jaltoowo leydi. O wii yaltude leydi wonaa feere, ko ɓeydude jaleeɗe e koyeera. Demba wii mo yo yettin ɗum moƴƴuɓe wuro ngo, mate ma mbaɗ maslaha hakkunde maɓɓe. Demba wii mo kadi yo ar ɓe njaada to Hammadi Garba, ɓe tuubanoya ɗum. Feere makko sakkiniinde kanko Demba, o wii mo ko yo waɗ hiirde kala mo yennunoo e galle Hammadi en, o hettana ɗum jimol belngol, ma yejjitin ɓe ko yawti ko. Ɗe peeje, ɗe peeje. Demba so fewjani ham ndikkin. Ko noon, wadde sen ngari e namdal men joyi, holko tagi Hammadi yiɗa huccondirde e Hammadi Garba? Ii, ine foti wonde sabu tagi ɗum. Ene tagi ndikkiri yiɗa huccondirde e Hammadi Garba. Ko anndude jikku Hammadi. Kala ko o wi ko baɗoowo, ko baɗoowo. Kadi ko kuniiɗo wonde kala ɗo yii ndikkiri, yo taw ina jogii kasanka mum. Ɗum tagi ndikkiri yiɗa huccondirde e tokara mum. Yo wadde ndikkiri kanko, mata kanko o anndaano Hammadi Garba gila o suwaa waɗde yeewtere nde. Mataw ɓe koddaani. Alaa ko sikki kam goɗɗo, ɓay o felliti yaltude wuro maɓɓe kay. Kamɓe koddi. Ina aɗa anndi o ko ñaaɗɗo no wayi ni. Ko ɗemngal makko tan lepti mo. Mbiya aɗa, walla alaa, aɗa waawi kadi ko yiɗde makko kadi heɓi roondere. Eeyi. Hol feere nde ndikkiri waɗata haa daɗa e bone Hammadi Garba? Eeyi, feere nde ndikkiri suɓi. Sabu kala ko Demba fewjani mo wiyata ko ɗum ko feere bonde. Ngam danndude e fittaandu muɗum, ndikkiri suɓi ko huudaade law, doga yalta leydi ndi, ko ndeen feere o suɓi. Peeje ɗe fof haalnaaɗe fof, o wii ɗum wonaa feere. Feere makko tan ko dogde, o yalta wuro ngo, o danndoya fittaandu makko. Nde feere o ƴetti. Hay so tawi hawranaani Demba kam. Wadde wonti feere, feere boy. Feere boy kadi ko elle kanko. Dogde mo nde ko gacce makko. Ko ɓeydude bone kay? Ko ɓeydude bone. Wadde sen ƴewtindiima, aan, ko cuɓiɗaa e deftere nde, hakkunde Demba e ndikkiri, yeewtere, peeje ɗe ne keewi. Hammadi ne salo. Hammadi ne salo heen ko heewi. Kono enen cuɓiɗen heen tan, ngannduɗaa hoore ma, so eɗen mbiya eɗen ƴetta fodde, ma won hedde kelle jeegom. So eɗen mbiya eɗen tara ɗum e yeewtere nde tan, so a reentaaki ɓurata, en ngaynata ɗum tawa waktu men timmi. Sabu ene wayno hay so neɗɗo janngii tiitoonde nden haa joofni, yaltata ko kaalɗen ɗo ko. Sa janngii deftere nde haa joofni, haa gasi, yaltata ɗum. Yaltata ɗum, sabu ɗum fof tonngaama e ɗum ɗo ɗum, e tiitoonde. Eɗen mbaawno jooni tarde ɗum haa gasa. Taren ɗum tan no tardete ni. Kono njiɗɗen ko ko winndaa heen ko fof, sa faami ɗum, e on sahaa tawa aɗa waawi tonngude faamaamuya haala ka. Nde wonno heen sahaaji, aɗa hokke huunde, mbiyeɗaa ya janngu, sa janngi haa paari, ya hokku tiitoonde nde. Ya hokku tiitoonde. Kokka tiitoonde nde. Ɓe mbaawno accude tiitoonde nde, ɓe mbi wonde jooni, janngude oɗo, janngude ɗiɗo binndi, nde ɗo winndannde, kokka ɗum tiitoonde. Kokka ɗum tiitoonde. Walla njannga tiitoonde, kokkeɗaa tiitoonde, mbiya ya haal, holko tiitoonde nde foti waawde haal. Holko nde foti, holko. Jooni noon, en njii tiitoonde nde, en njanngi ko woni heen ko. Jooni noon, en tonngi ko woni loowdi winndannde nde. Woni loowdi winndannde nde. Tonngi ɗum e naamnde ma. Woni en kaalaani tan ko Hammadi jaabotoo ko. Nde wonnoo Allah yalta e naamnde he, holko Hammadi jaabi, so tawi Demba wiimo nanngam, holko kanko o jaabotoo. Ɗum enen mbaaw ɗum waɗde no dialogue ni. Jannga ko Hammadi ko, min mi jannga ko Demba ko, e ko nanndi heen. Sabu sa ƴeewtindiima, ko Demba fewjanta Hammadi ko fof, alaa heen fof ko Hammadi jaɓi. Alaa heen fof ko Hammadi jaɓani Demba. Kono sa ƴeewtindiima kanko Demba, kanko Hammadi, Demba ko sehil makko. Kono wadde neɗɗo ne foti ittande hurum sehil mum, surtout ma garɗo e ma wiima oɗo so nanngiima koko warata ma. Aɗa anndi, ndikkiri accanaani Demba, hokkaani Demba geɗal. Kono Demba fewjaniima geɗe keewɗe. Goo yo yaa to Hammadi Garba, o yaafunoo ɗum. O wi kanko e gite makko e gite he tokar makko ɗe kuccondirta. Mbiɗo so yimmo baroowo mo, on gite maɓɓe kuccondirta. O wi wonde wadde yo ar ɓe njaada, o tuubanoyaa mo. Ɗum fof o wi wonde ko kanko kay, kanko e on ɗum ɓe kuccondirta, sago o tuuban ɗum. O wi kadi yo waɗ feere o haalana mawɓe tan doga jam hakkunde maɓɓe. Ɗum fof yo watta ɗum. O wi wadde yo waɗ hiirde no yennirnooɓe ni, o yettira ɓe noon. Moni kala fedde ɗum jimol. O wi hay ɗum o watta. Firti ko accanaani Demba geɗal. Neɗɗo noon, sehil ma, accan ɗum geɗal. Sabu janngo e jam, mete anne sa ñaagiima ɗum. Sa woni e fitina, so ari waajimama, mete ma dañi mo geɗal, mone mon kala foti hokkude on geɗal. So mi rokkanima geɗal, mi ɗaminta koye ma ni yaro kam geɗal. Ndeke, ɓayde tubakoɓe mbi le respect réciproque, a hormoto, mi hormo ma. Mi hormo ma. So kormodiral waɗa, kono so tawi an a hormoto mi, min mi hormakima, so ɓooyi, sa ka kormiɗa ko tan anta hormade mi. Kono kay, Demba fewji ɗum peeje kewɗe, kono ko cariɗo. Nde wonno noon, omo andi Hammadi Garba, ko jontaɗo, ko cuusɗo, kadi ko caasɗo, kadi ko wi ko, ko ɗum, kala ko wi ko ɗum waɗata. Nde leydi ndi fof no huldiri mum ɗum, ɗum ɗon. Kanko ne alaa sago hula. So andi noon ko ɗum o wattinta ko dogde noon, o fotano fuɗɗade yennude e siko en. Sabu ƴamde tan mbiyeɗa hokkaka tan, mbiya yo darga daro. Sabu kanko, sabu sa ƴeewi kanko Hammadi, nde Demba wimo yoɓe ngar ɓe kuccodirta, o wi koyngal makko. O wi koyngal makko fuɗat toon morso, o yahata toon nete. O Demba wimo noon, so koyngal ma fuɗɗude morso, kanko kam koyngal makko fuɗɗani ɗo morso. Huɗo. Huɗo. Wadde ɗum waɗi ganduɗa hoore ma, wadde kanko ne, battane fof, kanko Demba, wondi koye, wondi kulol, ɗum woni dettiɗo hoore. Wadde neɗɗo, kadi e hiirde nde waɗi nde fof kadi ene addana neɗɗo kadi hoto yidde hatma yiide. Sa yidde ɗum ɗo fof kadi ko yidde, haɗi mo yiide woni ko haɗa, o watti ɗum kadi jennol. Wadde noon, wona tan ñande, wona Allah ñaguetake law goto tan daña, ma wonde ko mbiyata ko wona ñaññinde fof baba wari ngaari. Wadde ɗum ɗo fof, Baba Hammat artat tan ko neɗɗo no mbiɗa ni tan. Aɓe kewi wiide Pulaar ne wiya, sa namnama hoto ñalloyta, mbiɗa anda, ñaltoyta ko sinno mi andino. Sa namnama hoto ñalloyta, mbiɗa mi anda, ñaltoyta ko sinno mi andi. Wadde ko ɗum woni ko heeɓi Hammadi. Wadde mi sikki wadde nden, e tonngol, yewtere nde, e kadi ko deftere wonde fayida, no mbaɗɗen ni kadi ko noon, wasata kadi dikkiri kam ko hunde wonde fayida, sa janggi hen tan, mbiyata kono keso e mayre ni. A jarama, kadi en beltanima no fewi, kadi nannguɓe kaɓirɗe. Eyyi, Elimane, a jarama. Ina wayno, windande nde kam, ina janngina geɗe kewɗe. Goho neɗɗo hoto tiiɗat hoore. Ina foti kala ka ñaagaɗa kadi, wooda mo kokkuɗa geɗal. Kono Hammadi, malla Ndikkiri, hokkani sehil mum Demba, hokkani ɗum geɗal. Neɗɗo noon foti wooda mo jogoyi gacce, wooda mo itani geɗal. So wona ɗum tan, sa renaki a meeɗat lofade. En jetti karalla o, hono ɓinguel men Jobbo Sow. En ñaguima Allah kadi, yo Allah hokku en tawede windande men faande. Ɗum ɗo fof ko andinde tan ɓesgu ngu, wonde Pulaar ina jangge, Pulaar ina winde. Geɗe kewɗe nani binda e Pulaar, ina janggo kadi, ina faamo kadi, rokka hakkille. Sa janngani Pulaar, na wawata. Sabu nde ɗo deftere joni, ko haalata hen ko findinta yimɓe. Ko andinta yimɓe kadi, sa janggi a faami tan, woda ko ƴettuɗa hen kono nafma janggo. Kadi ko ɗum ɗon tan, artude hen seeɗa tan, mbeɗa andi gasi. Toujours andinta kam yewtere men yalti tan, ko koreji men goto nana États-Unis wiyete ko Mody Ba. O yeɓata ha para, o waɗa hen commentaire, o nelda en. Wadde o hollude neɗɗo o, amin jeeɓa. O fotata ha, o nanguirta ha para, o nelda en, kadi o waɗa hen kadi ganduɗa koɓe jiiɗani kadi e woɓɓe. Kono ko andindema tan, surtout ma kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe, noɓe mbaɗirta hen, Commentaire. commentaire uji ni, wadde eɗen jiiɗa toujours tan, kamɓe ne kadi ɓe kolla en lawol, mbiyam, "Aha, amin jeeyi ɗum ɗo, amin jiiɗi," sabu ɗum kamɓe gonani ɗen ɗum. Nge jaafoɗen. Eyi, enen kam no mbiɗa ni, ko yidde men koko weli yimɓe ɓe. Yidde men kadi ko wona tindinde, wona findinde. Ala ko hirjinde ɓesgu men joni ngu, yo janngu ɗemngal ngal. Sabu ɗemngal so janngaka tan maayat. Maayat. So ɗemngal so janngaka pini mum majjat. So pini ɗemngal majji noon, ɗemngal no wawi maayde. Ɗemngal wawi. Ɗum noon, yo Allah rokku en janngude ɗemngal men, ndenen pine men, ndenen fina tawa men hanki. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allah jarama, on jarama. Jobbo, ka neɗɗo, ka moƴƴo.